page 186 et 187 ka tafsir al-Qur'an de sura 8 et sura 9. Ya ayuhan nabiyyu kayu annabajo Allah qul wi an liman fi aydikum be wonbe ka juude mo min al-asra'i morde nangabe in ya'lamillahu si Allah hino ande fi gulubikum ka berde modon khairan mojjere yu'tikum okkayon khairan ko buri mojjude mimma ukhidha minkum di koko jaba koko jatta e jungo modon koko ittina do legoy wa yaghfir lakum wa yafon wallahu sabukan ko Allah ghafurun ko yafoto rahim ko yurmetedo wa yuridu sibe fala mal khiyanata ka jam fa golma faqad khanu la gomdi be jam fiki Allah wona be accata min qabil ko adi fa amkana minhum kono Allah nyibi no lette makko den e mabbe wallahu kanko Allah alimun ko andudo hakimun ko nyenyudo e nyawre makko de innal ladina anduna ben amanu gomdimbe wa hajaru be feri wajahadu be tinnori be amwalihim jawle mabbe den be wuddirali de be bondi be wi kambe ko kambe andi honno be hebiri wa anfusim e wonkiji mabbe din fi sabilillah fi bantugo lawdina Allah ka walladina ben awa wernud bebe wa nasaru be walle be ulaika be do dido baadum yoga mabbe awliya baadu ko weldi be gabbe fokko gotu walladina ben amanu gomdimbe wala mi hajiru be ferali malakum hanana on onon ferube be min walayatim imorde weldudugol e mabbe min shay'in hay fus tafus wondo hatta yo hajiru ha be ferabe tawa fa inistansarukum sita inom be dabbiri on ballal fi din kadina fa alaykum no fawiyon an nasru wallugol be illa ala qawmin siwana harako e hore yimbe bainakum wa bainahum be woni hakkunde mon e mudum mithaqun ahadi wonde on habatabe be habata on si gomdimbe be feral be dabbiri on ballal e hore ben don haray don on wallatabe bana yon firtu ahadi wallahu alla bima ta'malun e kon don golude kon fab basirun ko sotido walladina ben kafaru yeddube baadum kambe kadi ko yoga e mabbe awliya baadun weldi be yoga illa taf'alu siwoni tun huwal ngono gomdibe ben ho takun la to fitnatun fitina molana do fil ardi kalayde wa fasadun e bone kabirun mawnudo yeddudo woyo lando lagine hande ka fewndi don walladina ben amanu gomdimbe wa hajaru be feri wajahadu be tinni fi sabilillahi fi bantugo lawdina allaka walladina ben awa wernu be wa nasaru be wallebe ulaika be do humul mu'minuna ko be don gomdimbe haqqan ka gonga allahumma wadana bi maghfiratun yafiye wa rizqun yarski karimul labado teddudo walladina ben amanu gomdimbe min ba'du ba'udum to woni enen hande wa hajaru kambe kadi be feri wajahadu be tinni ben kadi ma'akum be wonday e modon fa ulaika ben don minkum ko jeyabe modon wa ulul arham jomirabe en dambe baadum ko yoga e mabbe de awlabi baadum buri handude yoga karoni dirgol do kanyu fi kitabillahi ka defter Allah inna Allah bi kulli shay'in kalawde alim ko andudo aya on hina mari sababun nuzul bara'atun gol suratul do bismillah windaka on nani enen kadi en wi'al bismillah mono fuddade gol o wi'ata bismillah on hana labaka jangugol e der maggol bara'atun ko duwoni sura 9 bara'atun wodditagol dandino pottito minallahi morde kala wa rasulina la makon ila alladhina faade be hatum be hawdudum minal mushrikeena imorde shirkobe be fasihu onon shirkoben on libera ma yahe jinde filad kalede arba'ata ashuri lebbinay ko wiete ko lebbinay hurum ko hondo e hondo on nodday ka numéro téléphone jidi mi jonni 628 60 5309 Selcom or Intercell Sotelgi foko même numéro wa alamu andon annakum onon non wa ayru mu'jizillahi on wonali lawtobe Allah nani wa anallahi wonde Allah mukhzil kafirina o hoyne hefer habben wa adan edunginande min Allah marde kala wa rasulihi enelad makko ila nasfade yimbe ben yawmal hajjil akbari nyande hajju janungu kontum woni hajju to soko don kade on nodday ka numéro téléphone ji anallaha wonde Allah bari on ko wodditido minal mushrikin imorde shirkobe wa rasuluhu enelado makko o fa in tobitum stayni on tobi fa wa khairul lakum ko dum buri mojjande wa in tawallaytum son hucciti on salike fa'lamu ande annakum ono ghayru mu'jizillahi on wonali lawtobe Allah wa bashiril ladina weltinir ben kafaru yeddube bi adabil latti alimin musude illa alladhina sanaben ahadtum be hududon minal mushrikina imorde shirkobe thumma lam yanqusukum riftika derabe duyi tanali on shay'an hayye hunde
walam yuzahiru ɓe wallali alaykum e dow moɗon ahadan hay e goto fatimmu ilayhim ɓen noon timminaneɓe ahadum ahadiji maɓɓe ɗin ila muddatim ha e dumunnaji ɗi halduɗon ɗin inna allaha no allah yuhibbul muttaqina mo yiɗi huloɓe allah ɓen fa idan salaka si feƴƴi al ashhurul hurumu lebbi allah hormanteji ɗin nayi faqtulul mushrikina ware shirkoɓɓen hande kadi haythu wajattumuhum kala ka tawɗon ɓe wa khuduhum nangeɓe wahsuruhum maɓeɓe waqudu lahum joɗanoɗon ɓe kulla marsadin e kala laawol kulla marsadin e kala kare furu fa in tabu si ɓe tuubi wa aqamu salata ɓe ñiiɓe julde nde wa ataw zakata ɓe ti zakka fa hallu sabilahum accite laayi maɓɓe ɗin ɓimana terteɓe libereɓe inna allah sabu allah ghafurun ko yafotoɗo rahimun ko yurmeteɗo wa in ahadun si tawi noon goɗɗo go minal mushrikina immorde shirkoɓe ɓen istajaraka o ari o kawtinike kama fa ajirhu haray kawtinmo ɓannutumo hulnumo hatta yasma ha o nana kalamallahi dalal allah ngol summa ɓoli ko refti yottinanamo timminanamo